La puissance o mi anda ko Thomas ka ko Tunis ka ko Thomas o français jo révélé o ɗo histoire ji envers Mamadi Doumbouya. Attention IFDG, attention France ino wondi e laymadi 1000%, 1000% ko ɓiɗɗo maɓɓe. Kiɗon renti hande ko France raɗa ko Burkina e Mali e Niger e ɓe raɗe no kedi buy. France ino wondi e laymadi 1000%, 1000%. Et temps à venir et le jour à venir on y est. Na tongo sodi terrain o darni, na tongo sodi piji fo o darni, ɓeguma kona franco jif, naka service de ɗuma o gollayno. Donc yo accu argol ɗo wara yimɓe penale molanade e yalton holo ɗon ɗum. Mal ko malitirte, sellu doit o ittu o kaftane o wallina to, on pas dans le champ de bataille, waɗen golle ɗe net. Acci ɗuyten haala kam waɗen kuugal. Kono ɗe penale ɗo révélata ɗo ñande yalton e partage gol ɗum. Moi je vois ça comme ko gerto darata lamɗa parce que penal no ɗuuɗi trop. Thomas fenay trop, o fenay trop, penale makko ɗe no ɗuuɗi. France no wontidi e laymadi ɗum ƴakkireɗi hiije ɗen holoro ɗo France, holori CEDEAO, holori Nations Unies, holori Union africaine o kon mbimayge ɓen ko caga ko bordel. France ko intérêt maɓɓe ɓe jokki et surtout kaɓe wona e raɗere ɗo fewn ɗo ɗon sikkude ɓe wawi wadde goɗɗum koytata laymadi peut-être selon beaucoup de sources bala Samoura ɓe wallitoy to o wara lanca Mamadi parce que laymadi bona andi kombo boni Idi Amin bala Samoura ɓe bawuri gawal en entourage makko ko ɓe hande ndaare no wayiri o sella ɓe force mum o alano l'intention présentagol o alano l'intention hay waɗugol duré 4 ans parce que warno jury o inni kanko équipe makko ngay goto yaltata présente o ko France e ɓe entourage makko ɓe fof no wonti e makko. Donc ɗe penale moɗanaɗe wiyete ɗum kono noon onon min komi calculi kon Tidjani ɗon yiɗi trop janɗingol ko janɗa ɗon yiɗi sembingol ko semba. Remarqué à chaque fois ɗe ɓe jonnoton doole jolorɗon ɗo ko a taway ko nil ko penale hande jokke ɗo wowlugol haalaji ma hoɗorde démocratie ñande go bala Samoura ma Idi Amin ara e lanca Mamadi Doumbouya ɗo ɓen no ɓuuri bonude laymadi min haalani on ɗum laymadi bona. On ayi Idi Amin, on ayi bala Samoura ñande nan ton kuuɗeta waɗi ko entre ɓe si tawi wona ko goɗɗum go wara hedditoy ɓe maɓɓe go wawi récisoyde lanca ɓe nanguida ɓe fof wara si tawi na ɗum si Idi Amin bala Samoura c'est néglige ɗo ha ko ɓe aroyta waɗa coup ɓe wonoyay pure yo pullo futa pliu bagage parce que si a nani ko wiyete ko xénophobe gagne pullo hein diminue-moi ça là-bas s'il te plaît hein si a nani ko wiyete ko gagne pullo hein agnuɗo laggine agni pullo si a fotti Idi Amin a fotti bala Samoura jonnumo. Donc ɗe penade ɗe Thomas yaltata révéla ɗo à tout moment ko penade c'est archi faux penade makko ɗe no dépasse limite kono noon ko ɗum ɗo janɗin ton ko ɗum waɗa ton grimace sambino min noon je suis désolé min Abbas mi tutata mi mettita hande mi jokka e ha laymadi ware mi jokka e ha laymadi nangue mi jokka e ha o entourage makko hersine parce que ɓe incapable en fait ɓe teddina hoore maɓɓe ɓe ala jikke. Hande ndaare kidnapping ko wone wadde porté disparu enlèvement ko wone wadde nder leydi kon c'est inacceptable c'est insupportable en fait. Donc ko fen ɓe yanay kono noon ɓeɓe mi wolani on ɗo ɓe ñande France ɓe tournoyta dow ɓe wallito ɓe ɗo goɗɗo e maɓɓe mais c'est difficile goɗɗo ɗa jombi ɓiɗɗo makko ɗa jombanimo ɗa jombi ko jeeyaɗo ka makko hande de renti ko ɓe wona e raɗede kon e nder sous région on aɗon yalto ɗon ɗo holo ɗon Thomas penade makko ɗe no ɗuuɗi trop penade makko ɗe no ɗuuɗi trop ɗe ɗuuɗi ɗe dépasse limite penade makko ɗe no ɗuuɗi ha feƴƴiti penade tun o wolata penade tun ɓurɗuɗude makko France no wontide laymadi 1000% ma 1 million %. Ɗum ƴakkireɗo ñiije ɗen nani haray noon guyara e monanolan ɗo ma ara kadi yennoygol lan ɗo par ce que a wowlay tuma noon ko hooli ɗon kon ko wi ɗon kon ko ɗum woni gonga mais le temps à venir le jour à venir on verra.